Afrique takkusan yoni to jaarebe wonputa gutalla gurel adama kono waktu yoni hatun to seyen wuro molo kame seyen gababe kabaruje demgal pular ina jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie horejo leydi ndi Mohamed Ould Seck El Ghazouani o waɗi jillu ɗum ko subaka hande toon to Zouérate lamorgo tira jamouro to leydi Sénégal Idriss Seck hanki tan koye lundu leydi Sénégal jeeyano kikiɗa hanki o toddama e wardu conseil économique social kame environnemental to leydi Mali wuro Farabougou ha joni ina jokki wonde e jimadi ɗen ɗon pelle wadde boniyankoɓe ma en ketto hen Kadiaba to leydi Côte d'Ivoire sumgoji hoore leydi Agal juɓɓi nanoɗi ko fuɗɗi yaltude ko holliri ko Alassane Dramani Ouattara ko kam tigui arditi leydi ndi e dawal tataɓal ma jaaha toon to leydi Libéria kam e Gabon e sawtol Bano Sara to waktu totti ma en jaaha toon to dunde Europe kam e États-Unis d'Amérique bisimilla moon e kettugol joni piren pacciren. tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano Maître Adama Baldé gendiyanke wittiyanke safriyanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé labɗo reedu malaɗo wune Maître Adama Baldé mo Allah luɓiri hande gandal ha timmi Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle a joguiɗo seeɗantagal mum ha timmi baɗaɗo rekoni Maître Adama Baldé ko jawranɗo ɓen ronkuɓe hebde kayitaji ha tengti e ɗanniyankoɓe ɗon ko hebde kayitaji an gonɗo Italie gonɗo France gonɗo Espagne gonɗo Grèce gonɗo nder dongre Europe kala ha to Amérique donc ɗo hebde kayitaji jokkodire Maître Adama Baldé joni keeɓa kayitaji ma hano hannirta ni Maître Adama Baldé ko bawɗo longal bawɗo ƴiƴawgal moƴƴuɗo longal Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi an ganduɗe haaju maɗa jawɗo arsigi muɗuma waɗi feere jokkodira e Maître Adama Baldé Maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o arti oɗo saaha joni mo tawi nder Dakar to cité Dalal Jam mbatta ko téléphone aji makko ko 33 877 00 34 walla 33 877 00 35 ko numéro ji bureau ji makko walla mbaɗa 77 454 27 09 aɗa wawi kadi wadde 77 351 77 23 ma heeb Maître Adama Baldé Maître Adama Baldé ne heeɓe kadi nder réseaux sociaux ji so banggue YouTube sa waɗi Maître Adama Baldé den jinganen fuladu ma yi hen golle payɗe no feewi Maître Adama Baldé ene wiyen mbaɗen dando faade makko ayo mi dañi bela mi hirnana bela ayo mi joftay bela ayo bela ayo mi dañi bela Docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena so tawi aɗa tawe e nder région mo Tambacounda sa ari haɗo kiidira ɗo ma tawɗon base docteur Djiby Sow waɗɗani juma mawɗo mo kiidira walla so tawi gonɗa koye région de Matam sa iwi toon to Matam aɗa fayi Wourossogui natirde Wourossogui hedde garage ɗo ma tawɗon a docteur Djiby Sow so tawi a ari ha toon Dakaru lamorgo leydi Sénégal ha ɗo Kirmassar a ƴetti lawol faade toon to Boune a ƴetti lawol faade to Boune taw ko are tempa ma tawɗon a docteur Djiby Sow oɗo subaka hande ne tawe to cuuɗi meɗen barkewi nder galle Sarifa Boubacar Haydara kala jiɗɗo jokkude docteur Djiby Sow mamin dokke tongoɗe makko siftinde on docteur Djiby Sow ko safriyanke ngana wittiyanke ngana ko fate banggue yoga ñabbuji cuuɗiɗi e ɓalli ko wayno fibron
tension kiste hernie hémorroïde pali kono kadi neɗɗo ɓuutowo ha tenti e on a jippiɗo leeso kala rafi mo miijiɗa ko fate banggue diabète asthme estomac kala docteur Djiby Sow ne humpite docteur Djiby Sow noon oɗo saaha mo gonɗen ne jogui leɗɗe siro kon ɗen taccata maje kaɗe kono leɗɗe keddiɗen e tacca kala ko jiɗɗa sa jokkodire docteur Djiby Sow ma heɓen ko ɓuuri labde mbatta ko 00 221 77 244 92 à 81 walla mbaɗa 81 walla mbaɗa 77 942 924 16 à 81 woni 00 221 924 16 à 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa numéro makko WhatsApp 00 223 70 85 72 47 walla mbaɗa 77 341 96 81 ɗum noon musidɓe tedduɓe mbadden dando faade docteur Djiby Sow. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñande moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa kumpital e ɗemgal pulara ñalawma ko altine woni amde ina hawra ɗiɗi lewru jolol novembre hitandu junnaje ɗiɗi e nogas e haalirde he ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia karallagal to ko Seydou Abouba min jetti on onon suɓiɓe tawi kay ko ayawo weltare TV gam kumpital no mbirunoɗen e gardidi kabaruji ɗi e nder leydi Mauritanie gardiɗo leydi ndi Mohamed Wul Seck El Ghazouani o ummima e Nouakchott ɗum ko subaka hannde omo tindi toon to Joyrat lamorgo Tir Jamour tawi noon ko jillu golle kanko horejo leydi ndi duusimo toon to Bawal laade diwoje ngal tunsi ko Mohamed Wul Bilal tawi kay ko gardiɗo jagorɗe leydi Mauritanie omo yaadi noon tawi kay koye hewɓe jeeyaɓe e ɗo ngu laamu ngu omo wonɗon biteɗo Abdou Salem Wul Mohamed Salem tawi kay ko jagorɗo pétrole e énergie kam e mine ko nonne kadi Mohamed Nazirou Wul Mohamed Nazir Wul Ahmed tawi kay ko jagorɗo kalfinaɗo ko fati e cellal e Khadijatou Minto Mbarek jagorɗo kalfinaɗo ko fati e Kotki koye nder henne kadi omo yaadi e biteɗo Mariam Mintou Bekkay tawi kay ko jagorɗo kalfinaɗo ko fati e taridi kam e ɓamtare duumide ngundon jillu noon toon to wuuro wiyetengo Zoyrat mo waw kay hurmbidde toon tawi ko nokkure ko fati ha joni wawde rokkude courant wonande kay wuuro wiyetengo Zoyrat kame on ɗon société biteɗo Sinim maw waw yillade nokkuji kewɗi noon e ko fati e on ɗon société Mauritanie ko fati ha joni e to banggue jamde biteɗo Sinim kam ni e ɓeydude mbawka mum maw rokkir kadi ko fati e koɗorɗe wonande kay ɓen ɗon liggotoɓe e on ɗon société Sinim kanko on ɗon horejo leydi ndi o yillima to Zoyrat kadi e saaha mo Zoyrat naɓe ɓe goni e caɗele ɗen caɗele noon kamɓe ɓen ɗon finoɓe toon to Zoyrat ɓe namdoto koko fati e ndiyam kam e courant saabu kay e wiide mabɓe ɗum ɗon ko caɗele wonande diwan mabɓe o ɗalle ɗe ndewani lawol ɗum ɗon de oɗo saaha joni koko filñiti no fewi e nder diwan oɗo saabu tan hanki tan fodde joyo tawi kay ko yooliɓe ko kamen jiita e nder maaje kadɗe ɗe leydi Mauritanie capanɗe jeegomo ɓen ɗon kam mbawi dandede ɗum ɗon ko bila provisoire tawi noon ko ina fota wonde temedde ɗiɗi jolnoɗo e ɗen ɗon laaɗe ɗum ɗon ko fodde jonte ɗiɗi koɓe ummino toon to Mbour ko tawi ɓe ummino ko toon to leydi Sénégal ha toon to wiyete Mbour eɓe tindi to leydi Espagne eɓe ndewi e maaje kadde ɗe leydi Mauritanie ɗen ɗon laaɗe noon mbawino yiwde hedde capanɗe jeegom mbawi faabede jeeyoɓe kañumen jiitama ina tawa kay koko mbasi pittali mumen kamɓe capanɗe jeegom yitaɓe ɓe hen ɗiɗo ko tampuɓe no fewi saabu kay goni koto banggue réanimation kadi ne e nder ɓen ɗon yitaɓe ina hen taw ko rewɓe kam e sukaɓe
Mohamed Mahmoudou Wul Seyd tawa noon ko on ɗon ardi parti biyeteɗo Tawasul parti islamiste e nder leydi Mauritanie kanko no o wawi wadde haalande e nder hen tan o holliri ko Mauritanie ɓe perdi tawi ko temps kewɗo ko faati e ko ɗiɗo loskoji e duuɓi sappo laamu Mohamed Wul Abdoul Aziz e wiide makko oɗo saaha joni de laamu ngu ina foti wadde tawi ko kaldigal wonande tawa ko dialogue politique woni ɓen ɗon yimɓe to banggue dawrugol kamɓe kala ɓe jooɗodo ɓe mbawa kadi haltidde oɗo saaha joni holno ɓe poti wadde haaɓe mbawa yaltinde leydi ndi e caɗele to banggue goɗɗo kadi ɓe mbawa kadi ƴewde e rewidade tawi kay ko nden ɗon bonande ngaalu leydi Mauritanie o arti kadi e jillu tawi ko horejo leydi ndi toon to Zouairat o holliri tan e oɗo saaha joni Zouairat kam ina tawe e ɗen ɗon caɗele to banggue ndiyam kam e courant ko noonne kadi o holliri taw ko keerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Maroc toonne kadi ko caɗele mawɗe goni toon caggal nde ɓen ɗon toon to Sahara nde uddi ɗin ɗon nokkuji oɗo saaha joni de oɗo saaha tan ɗum ɗon wawi addude toon caɗele e wiide makko saabu kay ko heewi e to banggue gueɗe ummotonoɗo leydi Maroc ko wayno fruit e ko nande ɗum ɗon kala koto leydi Maroc ummotono gam nadde e nder leydi Mauritanie kono tan guila tan ɗum ɗon udda o holliri ɗum ɗon foof koko ngakki ko ɗum saabi ɗen ɗon caɗele battini e ɓen ɗon finoɓe e Nouakchott horejo leydi Mauritanie Mohamed Wul Seck El Ghazouani o tawtorama hanki ɗum ɗon ko toon to stade biyeteɗo Seck Wul Boydia tawi kay ko kifodiral woni final coupe président tawi kay ko ɓen on ɗon biyeteɗo FC Tavrek Zena e ASC Sinim ɓe potti ɗon taw kay koko wayete ko final président ko ɓen ɗon wiyeteɓe Tavrek Zena ko kamen mbawi fiide ASC mo Sinim ɗiɗi e ndigga ɓe mbawi ƴettude guel ɗon kawguel ko kanko ni horejo leydi o ko kanko wawi ɓe rokkude ɗen ɗon jeenaje coalition vivre ensemble e gardogol kan Hamidou Baba kamɓene ɓe mbawi yaltinde tawi ko ɓataki duwaw faade e ɓesgu leydi Sénégal ɗum ɗon ko caggal nde professeur Iba Der Thiam yalti aduna en kettoto cimtol Kadiaba coalition vivre ensemble e gardugol kan Hamidou Baba ɓe neldi duwaw faade ɓesgu Sénégal caggal nde professeur Iba Der Thiam yalti aduna ɓe kolliri koye sunare mawde e tuma mboɓe keeɓi kabaru jaltugol aduna o gorko garɗo jeeyaɗo e anduɓe tooɓe to fedde UNESCO ko windi yanke witti yanke daari yanke Afrique yurmede Allah yo won e makko Kadiaba golle maɗa jooɗi peewi ha joni sen gummima leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Sénégal on ɗon de tawi ko jeenoɗo e lundiɓe mo leydi Sénégal tawi kay ko kanko arno ɗiɗaɓo e nder sumgoji hoore leydi yagal Sénégal ɓennuɗi kanko Idrissa Seck ina wiyete noon ni ko kanko wonata tawa ko gardiɗo lundiɓe ɓe leydi Sénégal walla ala ko Ousmane Sonko joni o kam labti ko Ousmane Sonko kay jogori wonde tawa kay ko gardiɗo lundiɓe ɓe leydi Sénégal ɗum ko caggal nde kanko Idrissa Seck nde o tawtoyi horejo mo leydi Sénégal woni Macky Sall kanko Idrissa Seck e nder ha joni ɗo ngu kesu ngu Macky Sall suuɓi hanki o suɓama yo ardo tawa kay ko ɗum ɗon ko wiyete conseil économique social kam et environnemental tawi o lomti ko on ɗon biyeteɗo Mimi Touré kanko Idrissa Seck noon o holliri woni sababu kay ko omo yaaha gam kay tawtoyde horejo mo leydi Sénégal woni Macky Sall ko tan e oɗo saaha joni leydi ndi kay ina sohli tawi kay ko rendude kam ha joni wawde liggade e wawde yaltude caɗele saabu kay oɗo saaha joni to yimɓe goni e ndeɗo haare oɗo raafi gannuɗo windere biyeteɗo coronavirus ko ɗum saabi tan nde horejo leydi Sénégal noddimo o wawi notade ɗum o ardi on ɗon nokku biyeteɗo conseil économique social kam et environnemental hanki kikiɗo noon andama kay capanɗe tato e tato jagorɗe suɓaɓe e ɗo ngu kesu ngu woodi noon tawi kay ko wasɓe golle mumen woodi kadi suptaɓe e nokkuji mumen waɗi kadi waylo waylo on ɗon biyeteɗo maître Sidiki Kaba omo heddi e wonde jagorɗo kalfinaɗo ko fati e sembeji leydi ndi ko nonne kadi Abdoulaye Daouda Diallo ene heddi e wonde ministre ko fati e finance kam e budget tawi noon ko on ɗon kadi biyeteɗo maître Malick Sall kamne ene heddi wonde jagorɗo kalfinaɗo ko fati e ñawore leydi ndi madame
Aissata Tall Sall on ɗon tawi ko maire mo Podor o toɗɗama e ñalawma hanki o yo won jagorɗo kalfinaɗo ko fati e gueɗe caggal leydi Sénégal kam e Sénégal naaɓe wurɓe caggal leydi Félix Abdoulaye Diouf on ɗon toɗɗama yo won Antoine tawi kay ko Antoine Félix Abdoulaye Diom on ɗon toɗɗama yo won jagorɗo kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi o kanko noon o lomti ko Ali Ngouille Ndiaye Mansour Faye on ɗon toɗɗama yo won jagorɗo kalfinaɗo ko fati e gueɗe ya garta to banggue leydi biyeteɗo Amadou Hott ko kañum woni jagorɗo kalfinaɗo ko fati e ngaalu kam e coopération on ɗon biyeteɗo madame Mariame Sarr on noon toɗɗama yo won jagorɗo ko fati e ministre fonction publique so tawi ko biyeteɗo Abdoulaye Diouf Sarr on ɗon ina heddi e wonde jagorɗo kalfinaɗo ko fati e cellal leydi Sénégal madame Ndeye Saly Diop Dieng kam toɗɗa yo won jagorɗo kalfinaɗo ko fati e rewɓe kam e galleji hani e sukaɓe monsieur Oumar Sarr kañum toɗɗa yo won jagorɗo kalfinaɗo ko fati e géologie ko nonne kadi biyeteɗo Moussa Balde toɗɗama yo won jagorɗo kalfinaɗo ko fati e ndema on ɗon biyeteɗo Serigne Mbaye Thiam ko kam tigui halfina ko fati e ndiyam ko ɗon wonno on ɗon biyeteɗo Aliou Sarr ko kam toɗɗa yo won jagorɗo kalfinaɗo ko fati e wangotoɓe kam e to banggue ha joni diwoje biyeteɗo Oumar Gueye toɗɗama yo won jagorɗo kalfinaɗo ko fati e taaridi tawi ko on ɗon biyeteɗo Mamadou Tall toɗɗa ko yo won jagorɗo ko fati e jangde éducation nationale ko noon kadi Sékou Oumar Anne ko kam tigui toɗɗa to enseignement supérieur on ɗon biyeteɗo tawi kadi ko Galadima on toɗɗama yo won jagorɗo kalfinaɗo ko fati e pétrole kam e énergie Samba Ndioben Ka gonnoɗo jagorɗo ko fati e gaynaka toɗɗama yo won jagorɗo kalfinaɗo ko fati développement communautaire ha joni e nder ɗen ɗon e nder gurdon ɗo ngu biyeteɗo Ali Ndoye ko kam toɗɗa jagorɗo ko fati awo kam e ngaalumaji biyeteɗo Samba Sy ko kam toɗɗa yo won jagorɗo ko fati dialogue social ko on ɗon biyeteɗo Abdou Karim Fofana kam wonno jagorɗo ko fati Koɗki halfinama toon ko fati joni o woni jagorɗo kalfinaɗo ko fati e taaridi kam e ɓamtare duumide biyeteɗo Moukhtar Ba ko kam wonno jagorɗo ko fati e coftal ɓalli omo heddi e on ɗon poste o biyeteɗo Abdoulaye Saydou Sow ko kam toɗɗa yo won jagorɗo ko fati e Koɗki madame Aminata Assam Diatta ko kam toɗɗa yo won jagorɗo ko fati e Njulagu biyeteɗo Abdoulaye Diop ko kam toɗɗa to jagorgal ko fati e Pinal kam e communication tawi ko biyeteɗo Ali Saleh Diop ko kam toɗɗa jagorɗo ko fati e gaynaka biyeteɗo madame Nene Fatimata Tall ko kam toɗɗa jagorɗo ko fati e cukaku madame Sahra Iyane Thiam ko kam toɗɗa jagorɗo ko fati e microfinance tawi ko on ɗon biyeteɗo madame Diop ko kam toɗɗa jagorɗo golle e formation professionnelle so on ɗon biyeteɗo Papa Amadou Ndoye ko kam toɗɗa jagorɗo ko fati e gueɗe ganni biyeteɗo Yankhoba Diatra ko kam toɗɗa ko fati to banggue économique numérique kam e jagorɗe kewɗe goɗɗe mbawi kay toɗɗede fodde 3 jagorɗo e wondude ɗum ɗon ko wiyete secrétaire d'état kamɓe kala ɓe mbawi toɗɗede ɗum ɗon waɗi ko hanki kikiɗa toon to leydi Sénégal tawi kay koye gardogol on ɗon horejo leydi ndi Macky Sall dadiɓe halfinaɓe ko fati nden kam maaje ɗe leydi Sénégal kamɓene e oɗo saaha joni kala ɓe kewno kay jaggude ko laaɗe tawi de ko ɓen ɗon waɗoɓe ɗalne ɗe ndewani lawol ngolɗo de hayso tawi ko hunde nde rewani lawol ɓe nangui ko ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko yeeyoɓe drogue yimɓe tato tawi kay ko trafiquant ko fati e drogue ko kam nanga toon to Cap Skirring ɗum ɗon koto banggue ha joni toon to diwan mo Casamance kamɓe ɗiɗo kala noon koɓe jibinande caggal leydi Sénégal ɗum ɗon waɗi ko ñande jamma aset o hedde waktuji 2 subaka ko wiyete 2 heures du matin tawi noon oɗo saaha joni police mo leydi Sénégal wawi kay uddidde losko beele wawde andude holko woni caggal
holto oɗo ɗo drogue kewɗo no fewi holto fano sen gummima leydi Sénégal to leydi Mali wuro wiyetengo Frabougou toon de guila ñande 6 lewru septembre ñande 6 lewru septembre ko pelle wadde boniyankoɓe garno uddi wuro ngo guila nden ɓen ɗon tawa ko forces armées maliennes wiyeteɓe Fama ina tawe toon kono ha joni ala ko gasi jaadoten koye bani men Debbo Kadiaba. wuro Farabougou pelle jogotiɓe uddi wuro ngo guila 6 septembre guila nden noon dadiɓe Mali wiyeteɓe Fama jeehi toon kono tan ala ko gasi ñalde alet hanki subaka o ɓen wat boniɓe jani e koniyankoɓe ɓe goto e koninkoɓe ɓe wasi hen fittandu mum finoɓe e wuro ngo kolliri guila dadiɓe ɓe naati toon ala ko mbaɗi so wona ɓeydude yimade saabu wuro ngo koko udda ala natowo ala jaltowo saabu saraji wuro ngo foof koko tuddini wat boniɓe Farabougou noon woni koye cerkal ñono réseau Ségou. Kadiaba golle maɗa jooɗi peewi sen gummima toon to leydi Mali bana Mamadou Sarr leydi Côte d'Ivoire Libéria kamen leydi Gabon. kabaruji kedde juuɗe article Côte d'Ivoire commission électorale indépendant hokkiri résultat prévisoire sungoji hooreɓe leydi toon to leydi Côte d'Ivoire debbilinoɗi kay ñalde aset caman tati e goo lewru octobre ɓe kolliti e oɗo saaha Alassane Ouattara gonnoɗo kay hoorejo leydi Côte d'Ivoire ko kañum ardi e nder département ji nogas banggue rewo leydi Côte d'Ivoire leydi Libéria caggal duuɓi caman tati ko laana ndiwo ko inde lon stade airways of Libéria taw kay ko laana ndiwo ko dawla Libéria jooɗino gollaki ɗin caggal duuɓi caman tati jordoya hoorejo leydi Libéria holliti ñalde aljuma nde ma kan laana wattu jiwde ɓamta golle mum hakkude Libéria e sous région ko wayno kay Accra wuro lamorgo ngo Ghana Bissau wuro lamorgo Guinée Bissau Lagos wuro lamorgo ngo Nigéria Abidjan wuro lamorgo ngo Côte d'Ivoire e Freetown wuro lamorgo ngo Sierra Leone kam e windere nde kala Gabon octobre rose ko lewru kay suɓade e nder windere nde kala taw kay ko wawde wadde dépistage cancer du sein kam e col de l'utérus jagorgal kalfinade ko fate cellal ɓali mo dowlo Gabon holliti wonde hayso lewru ndu maayi yo ɓeyde jonti ɗiɗi beele kay rewɓe ɓe ne mbawa wadde dépistage caggal kay nde o yirli caggal nde o waɗi jillu makko ñande 30 lewru octobre toon to suudu safrindu moɓe mbiyata universitaire de Libreville kam e institut de cancérologie dangoje Amadou Dia guddortumi kabaruji ɗi tan ko fati kay e rabi coronavirus tedres adano gardiɗo catal ko fate cellal ɓali e nder windal nde woni OMS organisation mondial de la santé o holliti dimanche hanki o ko o dañƴi hoore makko e oɗo saaha caggal kay nde o jotodirno e neɗɗo gondude e rabi coronavirus Bannour Mamadou Sarr ɗo innako sot faade weltade ɓiɓɓe fulɓe. Mamadou Sarr golle maɗa jooɗi peewi ko an uddi tawi ko kumpital e nder dunde Afrique to leydi Belgique hande noon maɓe dutto tawi kay koko wiyete confinement ɗum ɗon ko saaha kay nde ɓe jogui kulhuli e artugol on ɗon rafi biyeteɗo coronavirus ko nonne kadi leydi Portugal gardiɗo tawa ko gardiɗo jagorɗo leydi Côte d'Ivoire ko leydi Portugal o holliri e subaka hande o leydi Portugal woni koye ɗum ko wiyete état de urgence ɗum ɗon noon woni jerminare ko caggal tan wempeƴere ɗimmere oɗo rafi biteɗo coronavirus to wiyete ha joni toon to Turquie tawi kay ko tuma nde leydi yerɓuno toon e oɗo saaha joni ha joni eɓen jokki tawi kay ko aftade ɓen ɗon yimɓe mayɓe e nden ɗon yerɓande leydi joni o yettima fodde 61 neɗɗo mayɗo e on ɗon e nden ɗon yerɓande ko ina fota wonde 950 fodde 950 ɓen ɗon ko gañiɓe to leydi dolaji dentuɗe Amérique ko balɗe ɗiɗi tan heddi e sumgoji hoore leydi yagal toon to dowlaji dentuɗe Amérique foɗodiroɓe ɗiɗo hakkude Joe Biden e biyeteɗo Donald Trump gonɗo hoorejo leydi ndi oɗo saaha joni ko ina ɓuura fodde 90 millions kañumen mbawi suɓade musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko tongunoɗen kumpital e ɗemgal Pulaar e kikiɗa hande o min jetti on tumande tuɓiɗon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kam e aya o weltare e TV gam kumpital karallagal to ko Saydou Abouba
bandi men debbo kajjaba leydi Mali bano Mamadou Sar kedde dunde Afrique yesalirde ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia yo jaam Allah hirane noon jarama e kettugol